Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min calmini banndiraaɓe ɓe funnaange, hirnaange, rewo e worgo, e denndaangal liggotooɓe membre personnel ɗo radio o. Min mbeltaniima Kume aussi no feewi darnde ma nde daraniɗaa kala bani Aadama hannde oɗo jamaanu. Ɗo no kala ko neɗɗo waɗa hannde ma yetto ɗo. Min calmini denndaangal Senegalnaaɓe, surtout wonɓe ɓe Brazzaville. Premier madame ambassadeur Batouly Kane, min calminii mo de passage, min njuuriima mo. Min calmini président association des jeunes mo Brazzaville, woni Abdoulaye Thiaw e Aliou Sy. E dow innde association des jeunes mo Brazzaville, ko ɗum ngarɗen yiɗde yewtude ɗo hannde e problème uji men seeɗa gonɗi toon to Brazzaville. Yettaade noon, salminde, mi salmini denndaangal gonɗo toon to Congo no fotiri. Mi haalaani kay jooɗaniiɓe en Brazzaville, jinnaaɓe ɓe, seerenɓe ɓe, ardiiɓe ɓe, e hoohooɓe wonɓe toon ɓe. E notre président Thiaw, min calminii mo de passage, Aliou Sy to Bodde Law. Min ñaagii mo duwaaw, min ñaaganii mo Allah moƴƴere. Min ngari hannde yewtidde e mooɗon hannde e cadre ngonka amen toon e nguurndam amen toon. Si aɓe ngoni toon ngonka pewka, nde tawnoo min hadam arde Brazzaville tan mi waɗi 18 pays en Afrique. Mi waɗi 10 ans, 6 mois en Europe nde puɗɗiimi arde Brazzaville. Donc mboɗo anndi seeɗa ladde. E ngonka amen Brazzaville, nde njettiimi Brazzaville nde, Monsieur Abdoulaye Thiaw e Aliou Sy to Bodde, de la part de madame ambassadeur Batouly Kane, nde o ari toon, o waɗi créé association des jeunes. Denndingal denndaangal Congo, mi wiyata Brazzaville tan, parce que ko tous les secteurs ne heen. Min, je fais partie, je suis vice-président de la culture association des jeunes. En même temps, envoyé spécial Mugondo, machallah, correspondant par ambassade. Alaa to men mi yiɗi ɗum so wonaa e Congo. Alaa mo men mi yiɗi waɗi ɗum so wonaa son excellence madame Batouly Kane. Ko kanko mi yiɗi waɗde ɗum. Ngonka ka, parmi les Afrique de l'Ouest naaɓe wonɓe e nder Afrique centrale, hono jogiiɓe organisation Sénégal jogii e nder Brazzaville, alaa hay nokku. C'est vrai, je suis trop fier pour haalde ɗum, parce que mi waɗi toute l'Afrique centrale avant d'aller en Europe. Ko 81 nanmi Afrique centrale, haa 2000, mboɗo e nder Afrique centrale. Donc, je connais un peu Afrique centrale. 2000 njaltumi paami Europe. Haa 2011 mi araani. Nde ngartumi, 2011, 2012, njahmi Congo Brazzaville, haa faade ɗo to njooɗiɗen. Donc, mi foti waawde waɗde séparé huunde seeɗa ngonkaaji yimɓe immigré ji à l'extérieur, caggal leydi, tumurankaagal men ene mbaɗirɗen. E Brazzaville, ils sont bien organisés par les associations de jeunes. Parce que min nde ngarmi nde colonie alaa. Parce que taw mandat maɓɓe gasi. Depuis woni toon jooni 9 ans. Colonie ne woodi par gonnooɗo heen o, ok, kono wonaa question e nder mandat. Taw mandat maɓɓe gasi. Ɓe mbaɗi association de jeunes. Baɗɗo mo ngannduɗaa, madame ambassadeur, renndini kala sukaaɓe Sénégal naaɓe wonɓe Brazzaville. Itti kala quartier, itti ɗoon neɗɗo, totti ɗum carte correspondant. Comme ka membre personnel ambassade, a waɗa représenté Sénégal e oɗon quartier. Kala ko waawi kewde aduna, tu interviens immédiatement. So a ronkini numéro téléphone makko, noddata, o tello e terrain he, o tawma ɗoon. Te so naati police, kala neɗɗo jeyaaɗo Afrique de l'Ouest mo tawi toon, Sénégal, Mali, Mauritanie, partout, a ehat boowal, a yaltat. Ɗum men yiɗi ɗum ko Congo. Men yiide ambassadeur baɗɗo ɗum ko Batouly Kane. Mboɗo jogii plus de 14 carte consulaire africaine. Mi yirli ɗum koyngal am ngal ɗo. So mi yalti hannde, e hannde oɗo ñalawma, kala jiiɗo ma anndam. Parce que en immigration, saɗa haala, haal ko njiiɗa, kaala ko mbaɗɗa. Nde wonno kala ko kaalɗa, won takkiɗo e sara ma ne ndaar ma, onon ñaldata, mbaldata, kirdata. Oɗo organisation waɗi Brazzaville par les associations de jeunes de Brazzaville. Renndinɓe denndaangal Sénégal naaɓe wonɓe Brazzaville et tous les secteurs des régions de Brazzaville. Kala ko waawi kewde, oɗo debbo o tawi min toon. Kala ko waawi kewde, aan jogiiɗo carte correspondant o, tu es comme membre personnel de l'ambassade. A waɗat interview, kala nanngaaɗo, kala kan ko baawɗo wonde, An duwa wadde intervenir, jaaha jaltoya e joomum. Sa ronki, numéro makko est ouvert. Noddamo, o tello kanko en personne. O huɓɓo oto makko, o ara, o yaltina. O ara, o règle. Par ce que min, ɓe leyɗele mbanmi ɗe fof, j'ai fait trois coins du monde. Mais min mi yiide ambassadeur même tan personnellement ko à Brazzaville. Ɗon min mi yiide ambassadeur, on e gollida e population vis-à-vis, minute par minute. Te o wona jamma mum noon, wona ñalawma muɗum. On organisation, Allah hokki min on fartaŋŋe toon to Congo e nder e nokku Brazzaville. Waɗi ɗum noon ko madame ambassadeur Batuli Kane. Fewni ɗum ha feewi. Bo duuɓi 9 joni mbo toon, wona balɗe 9. Kadi min somi andama walla mi andi hunde, walla hunde andi kam, sa grâce e oɗon organisation. Par ce que min nayimi toon komi peintre, liggotomi ko 753 avenue des Chars. Vindié, komi peintre, koye société goto wiye Supel Galerie, ko toon liggotomi. Mi wona commerce, mi wona politicien, mi wona haydara. Ko kamɓe ngari ƴettimi, ancien l'ambassade Sénégal à Poto Poto. Nayimi, min mbaɗi association o, min mbase makko. O waɗani ɗum Sénégal naaɓe, on sa Sénégal naaɓe nannge, Sénégal naaɓe nanngata kalisaji mumen kefte, coke, bitikaji mumen ngudde, kalisaji mumen kefte. Pourtant, ya colonie, comme inde, par ce que mandat gasi, déjà, depuis combien d'années? Par ce que min tawani toon mandat, te min nammi toon ko 2012. 2012 e hannde ko 9 ans ou 10 ans. Est ce que heddi noon, bon, so hunde kewi, wonno ɓe tan mbaɗe représenté, ngara comme colonie. Mais wona e nder mandat maɓɓe. Taw mandat ala, taw mandat gasi. Un. Deuxièmement, au niveau de colonie, ɓe mbaɗi associé. Nde association wuro ngo noddino ɗum, gila mi ummaki toon, mboɗo toon. Ɗum ɗon noddama, min mbaɗi comité de pilotage pour ɓe ƴeewa hono ɓe cuɓorto yimɓe e colonie o dartine. Commission mo ngannduɗaa, kañum yahata liggoyo 3 mois. Après, colonie o dartine. Nden madame ambassadeur tawaka. Ɗum ko minen en personne avec colonie, avec tous les gens de Brazzaville, yimɓe Brazzaville naaɓe. Min mbaɗi on batu. Min neli ɓen yimɓe. Mais ɗum ɗon yahani. O yehi, kono artani pour wadde réunion, ko kalduno ɗen ko, wonde colonie ne waɗe, colonie ne change. En ƴettino yimɓe, en dokki délai 3 mois, yimɓe jaa jiidoya, jiidira, ƴeewa ko poti wadde ha gasa, garta joddo. Min mbaɗi on batu e nder ambassade Sénégal à Brazzaville. Ambassade tinani ɗum, tawaka ɗum, arani batu, haaldani ko minen dari mbaɗi ɗum, nous les Sénégalais, les ressortissants sénégalais. Hay goto mankani. On réunion, c'est échoué comme ça, hay goto ruttaki pour wiide ni, walla wiide ni. Bon, on est revenu sur maintenant hankadi censude colonie o. Dañi yimɓe ɗiɗo, yaltuɓe Monsieur Sako e Meydi Sow, Ibrahima Sow. Waɗanoma noon trié, mennoɗo ñamde kalis a posata. Mo mennoɗo wadde escroquerie e leydi he, so kalis, so visa ji mbatta, so fenade, a posata. Alors, minen min ƴeewi, min tawi Meydi, o wona haydara, o wona politicien, o natani e politique, mais kala ko waɗi hunde ko ummi e nder politique Sénégal, walla e nder tampere Sénégal naaɓe, omo walla ɗumen. Ko ballowo, ko dokkowo, ko ñamminowo, ko jarnowo. Te o wona wattani politique, o meeɗa ala junngo makko meeɗi moddude, ala ko meeɗi wadde, so wona jam. O ƴetta comme candidat e Monsieur Sako. Ɓe ƴetti comme candidat. Ɓe ƴetti comité de pilotage en disant ko haɓe jaa élection. Ɗi yaha heddima quelques jours. Madame ambassadeur ne jogui rendez-vous Sénégal médical. O sellani. Omo jogino rendez-vous. O wi ɓe ɗum noon komi jawo rendez-vous o. Avant omo yaha rendez-vous o, comité de pilotage o yiita e nder hen yimɓe ne mbaɗa campagne. Ene pooɗana banggueji mum ne mbaɗa campagne. Meydi windi lettre faade ambassadeur, woni Ibrahima Sow, en disant que omo sohli arbitrage. Par ce que comité de pilotage guittaɗo yo won transparence o. On ɓen nana mbaɗa politique, ene ƴetta yimɓe, ene jiilo yimɓe, donc ɓeɗon o waɗani ɗum, o hoolaki ɗumen. Par ce que ɓen potani wonde hay nokku. Poti ko wadde géré élection o, rewna ɗum lawol ha wona transparence. O windi lettre fadde madame ambassadeur, Omo namdi arbitrage de madame l'ambassadeur. Nden noon madame ene jogii rendez-vous médical à Dakar ɗo. Bien sûr, omo waawno woppude comité de yimɓe ɓe wondi toon ɓe pour mbaɗa ɗumen gérer. Kono noon taw waɗi duko, waɗi hare, waɗi maalaɓ, waɗi mamin piindir, waɗi mamin mbarndir. Donc ɓe oppi ɗon ɓe, premier ɓooyɗo ɗo no yara taw koye 6 mois. Heddi ɓe fof ko hese. Te aɗa anndi Congo, ça manque tellement de sécurité. Il y a pas de sécurité au Congo. Parce que s'il y a de sécurité aujourd'hui, min hamin mbaawi wiide ko madame ambassadeur ou l'association des jeunes woni hannde sécurité des Sénégalais à Brazzaville. Donc o waɗani annulé, o waɗi repoussé. Donc ɓeɗo ko hoɓɓe. Ɓe liggotooɓe ɓe ko hoɓɓe jooni ngari. Première personne garɗo woni ɓurɗo ɓooyɗo yarata koye 6 mois. Conseil heddiɓe fof ko hesa. Mi woppa deɓe ɗo, ɓe mbaɗa élection o, mi yaha caggal am, ɓe kaɓa. Problème waɗa. O wi o yiɗa ɗum. Donc il faut aller que o waɗa repoussé élection o, o ara o waɗa rendez-vous médical makko. So arti, ɓayde fof liggama ha gasi. Ko fotno waɗede fof waɗama, heddi tan ko arde wotoya. O daro, o reena comme gardien de l'élection. Pour s'il y a eu un problème, junngo makko ne juuti. O waawa waɗde ɗum sécurité, hare wasa waɗde, yimɓe mbasa haɓde, yimɓe mbasa bonondirde, yimɓe mbasa dañde problème. Kono waɗaka annulé, waɗa ko repoussé. Haw arta. Ala raison o sellani. Ala raison o wawa ɗaldude ɓe wondude ɗon ɓe ganda toon ko hesɓe. Ko yimɓe ɓe ganduɗa ko hoɓɓe. Cuwa taw wawde andude ko dogata e leydi he. Donc o huli, oto ɗum wadde caggal makko. O wiyata madame ambassadeur woni, wiye ala e o yeehi bollol makko. So waɗi hare walla waɗi problème. Ɗum ko hen banggue. Ko ɗum tagi o ari Sénégal ga waɗi repoussé élection o pour haw arta, o wawa wadde affaire o géré. Kala kadi neɗɗo jemnoɗo télé fulɓe international, o waɗi toon expliqué tout ko gomi waɗɗo expliqué ko. Ñanden, ko ari ko. So ɓe jeeyi Facebook walla YouTube, maɓe taw toon. Elle a tout expliqué de la raison pour laquelle o ari, o sellani, o jogino rendez-vous médical. Après o ari notade rendez-vous o, o huuli accide ɓeya ganda. Après o waɗa repoussé pour haw ara, o waɗa ɗum géré, s'il y a un problème tawa, on waɗa ɗum géré tawa, problème mbasa wadde hen. Nafoore colonie ko, aɗa andi Congo alano ambassade taw d'abord. Nafoore colonie ko Sénégal naɓe fof so ndendi waɗi bureau, waɗi ardiɓe. Ko ardi taw hakkude maɓɓe e koye maɓɓe. Ko ardi hakkude maɓɓe e laamu maɓɓe Sénégal ga. Caggal ɗum hakkude maɓɓe e laamu leydi ndi ɓe goni ndi. S'il y a un problème, so woni ñawɗo, so woni mayɗo, so woni dañɗo problème, so woni besoin mum koɓe cohli to Sénégal to, so woni yoltude hujju mum to Congo to walla to Sénégal ga, ɗum ko colonie daranto ɗum. A para, so colonie ronki, faye ambassade, faye consulat. Consulat ko membre personnel l'ambassade. Parce que ambassade, il est là-bas pour entre l'État et l'État. Consul nan toon pour wadde gérer population. Colonie woni premier consul rewi hande ambassade fuɗɗi arde. Ambassade, c'est une dernière solution e nder programme uji l'immigration. Donc colonie kañum, kamɓe ndendata kala dendagal ko watte e nder gurdam immigration, e nder wuuro wonago walla leydi wonani ndi, ko colonie waɗi ɗum géré. Wona to politique, wona to gurdam hakkude maɓɓe, wona so ɓe dañi caɗele, wona to mayɓe, wona to yaware, wona to papier ji, kala ko wawi wonde problème ko colonie fayete. So colonie noon dogi hen ha ronkani, nawa ɗum to consul. Consul kañum jondiri koye ambassadeur, kañum ɓe gondi même minute, même bureau, même travail, même personnel. C'est eux qui vont gérer ça. Mais minen Allah hokki min chance, no min tawi colonie ala, parce que colonie wonno ambassadeur, comme ambassadeur, parce que ambassadeur ala no Brazzaville. Oɗo ambassadeur Batul Kane wonno ko Guinée, ko Ablaye Wade nayimo toon. Avant Ablaye Wade, y a pas d'ambassadeur là-bas. C'est colonie qui est ambassadeur Sénégal à Brazzaville, au Congo. Ɓen mawɓe ne jeeyi ha laaɓi, nde o ari, on manda gasi, on wattaka ha ɗo joni joni, ne ronka, so bato noddama arata, so wiyaɓe noddu bato ɓe nodda. Jaɓani yaade. On a waɗi batu multiple fois pour que mbaɗ rendre compte ɓe jaa. Walla hay so, même si c'est rendre compte, yoɓe jaa pour bureau fewne, parce que colonie ne jogui wonde, ne jogui rôle, ene jogui droit, ene jogui ko foti dañde e laamu, ene jogii ko foti dañde e laamu to woni to, ene jogii ko foti wonde dañde e laamu leydi mum, ene foti ene jogori waɗde organisé sukaaɓe mumen wonɓe e nder leydi ɓe. Ronka, koko ronka. Hannde actuellement koye obligation wona pour qu'on puisse faire le bureau colonie. Ɗum woni nafoore colonie. Mais hannde ko ambassade woni colonie, ko ambassade woni ambassade, ko ambassade woni ambassade, ambassade woni colonie. Parce que association de jeunes mo mbaɗa toon créé mo kaalami ɗo e dow innde mum o, ko on woni hannde mo cariiɗo e nder Brazzaville. Secteur fof ne waɗi représentant. Représentant fof ne jogii carte correspondant ambassade direct. Il intervient kala problème baɗɗo e on quartier, ko kañum waɗata intervenir comme membre personnel de l'ambassade. S'il ne peut pas régler, il appelle l'ambassade, nodda ambassade, ambassade tello e terrain tawa min toon. Et elle est seule ambassadeur goɗɗo toon de Afrique de l'Ouest, meeɗɗo yiyaade no telle terrain. Meeɗɗo yiyeede Guirni so wonaa e télé. Meeɗɗo yiyeede Guirni baddoowo e Fuutankooɓe coodmami, cottumami. Même ministère fof ngarɗa yiyaade Barbi Kane. Elle est seule ambassadeur tellotooɗo e terrain, ya police, so tawi toon kala Afrique de l'Ouest naajo, yaltina ɗum, wondaaka Sénégal, wondaaka Samba, wondaaka Demba. Hawanooma ambassade CEDEAO, ambassade Afrique de l'Ouest. Extraordinaire. Devant tout le monde. Parce que c'est par son boulot. Il est seul mo ngannduɗaa kala Sénégal to mbaawɗaa wonde, so a itti téléphone makko o noddiima, neɗɗo ara e ma jooni jooni, so ronki o ara e ma jooni jooni. Batul Kane. Parce que ko huunde nde nguurmi, nde liggiimi, nde ngonmi e nder mum, kaalanmi. Kadi témoin ko Brazzaville no worno. Parce que so a itti association des jeunes e Brazzaville, so tawi kamɓe fof ko ɓe 100, mawɓe e sukaaɓe ɓe, 93% ko sont des jeunes. À Brazzaville. Il y avait wiide Sellilde, Sellilde comme Dia, eɗen ngardi toon association ngaji, ɓe fof liggondirta koye Abdoulaye Thiaw, association des jeunes. Kamɓe liggoto, kaaldata, ñaldata, mbaaldata, njaadata, liggoto sur tous les domaines. Donc, je suis venu, ko Mboyri Thioune, mo Nabaji Siwol, jooɗiiɗo Mazala, mo gonɗo. Je suis venu pour waɗde leernude ɗum ɗoon e koye yimɓe he. Leernude ɗum ɗoon, banndiraaɓe ɓe mbaawa faamde holko woni e dogde Brazzaville. Banndiraaɓe ɓe mbaawa faamde hol rôle ambassadeur woni e joude. E hol rôle association des jeunes de Brazzaville woni e joude. E hol problème yimɓe njogii to bannge colonie pour change? Hay dara changeani, hay dara waɗaaka annulé, hay dara bonnaaka. Alaa, raison seulement de sécurité pour aro tawtore, fof waɗaama gasi. Heddi tan ko yahde wootoya. Ene heddi noon maalaam. Ene heddi so ɓe jaggiima. Ene wiya ne waɗa hare. Ene wiya ne waɗa piindiral. O yiɗaa ɗum. O wi yo waɗ repoussé, ɓayri ɗo arɓe ɓe ko hoɓɓe. Heddiiɓe wonnooɓe en service mbaɗaama affecté. Ɗum noon ara o rendez-vous makko médical so arti. Inchallah o yetto o jooɗo wutta e maɓɓe, ɓe mbaɗa élection maɓɓe, o waɗa ɗum sécurité pour wasa waɗde hare walla pour wasa bonneede. Ɗum ɗum, ene waɗi yimɓe heewɓe wiyooɓe colonie, colonie nante ɗo ko yimɓe pirtata toon, njooɗii toon, maanaam ene noto yimɓe colonie kala, maanaam ko colonie fotnoo heɓde, kañum en keɓata, maanaam mbaɗe e poste ji mumen. No ko mbawɗa jaɓaade ɗum? Non, alaa sago waawa wiyeede noon. So tawii bureau mbaɗnaa gasi depuis 8 ans, aan ka gonnooɗo président colonie, aɗa wonde miin e o e o e o. Bon, so huunde kewi, so wiyaama Sénégal naaɓe ene ngannda walla colonie Sénégal naaɓe, onon noddate déjà. Kadi onon noddaɓe ko onon tan ngarata. On ngalaa mandat. Te mandat changeaka. Bureau alaa. Nootoɗon e innde colonie. Kaalon e innde colonie. Njehon e innde colonie. Et puis c'est tout, c'est tout. Ko noon foti ɗoon haaɗi. So huunde yalti, walla so huunde yiyaaka, walla so huunde majji, walla so huunde ñaamaama, walla so huunde anndaaka ɗo woni, wiyetee ko noon. Parce que y a pas de bureau. Sinno ko bureau waɗa, président, vice-président, secrétaire général, trésorier, colonie waɗaama normal, wiyetaake yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato. So a nani ɗin haala ko waasde dañde bureau colonie nde addi oɗon, ka ɗon haala. Parce que depuis 8 ans, heewi. Te alaa sago so huunde noddaama, so bannge laamu Congo to, so bannge laamu Sénégal, so président ari, so huunde kewi, kala ko waawi kewde, so tawi association de jeunes ari, membre ambassade ari, so wiyaama colonie Sénégal, ko wonnooɓe ancien ji ɓe tan noddete yo ngar. Ngara njooɗo wiyee ko colonie, colonie innde, mais pas colonie légitime. C'est ça le problème. E on sahaa noon, heddi gooto fof haala ko wela. Walla gooto fof haala tan wela. O haala taw ko anndi. O haala ko annda. O haala ko nani. O haala no naniri. Par ce que fof nan nder. Wona kalɗo fof andi. Wona kalɗo fof nani. Goto fof ko rumeur, kadi sa rime. Ko noon wurda, noon haaldete. Ko ɗum addata ɗiɗon konnguɗi. Wasata, par ce que so tawi a daranima leñol ma, a daranima leydi ma, wasata wadde balle, wasata wadde faveur aji, goho to andede, ɗiɗi to wonde puissant to banggue reconnaissance laamu, woni ga to Sénégal ga, woni toon to Brazzaville to. Joɗinoɗo, ene ari ne jogui cuurel mum, ene ƴeewa carton mum, ɓurɗo hen forde ko joguiɗo cartel muɗum séjour. Ene ƴeewa ko ñaami, so woni hunde, ene wawi haaldude e laamu Sénégal, ene wawi haaldude e laamu Congo, ene wawi darade yiye haala nane, wasa goɗɗum ko heɓi toon e poche muɗum. Ɗum kadi ne wawi wonde. Par ce que c'est une hunde, ko hunde nde ganduɗa bo, hunde mawde, ko hunde mawde wonande minen wonɓe caggal leydi ɓe. Ko hunde mawde. Par ce que ko neɗɗo gonnoɗo inconnu. A ala droit, a wona leydi ma, wona nationalité ma, a anda ka, haydara ala ko, sona toñɗo ma ala mo mbawɗa toñde. Sona mo nodduɗa ala noddowo mo, sona mo ganduɗa ala ganduɗo mo. Sa darima ha darima yeeso yimɓe, a ardima ɗumen, aɗa haalda e laamu, aɗa naata, aɗa yalta, ko waɗi fof noddeɗa to ko hunde waɗi fof jaaha, so Sénégal, so Congo, so to wawi wonde fof, woodi ko gonɗa. Te so woodi ko gonɗa tan, woto keɓɗa. Ɗum ɗon wona hunde taw seeɗa. Donc ɗum ɗon, alaa sago waɗa noon. Ɗum addi ko goto fof ne yiɗi fooɗanaade wonde. Mais pour min yiɗde wonde e wonde jiida. Sa yiɗi wonde, ardu no wonirte ni. Nde wonno wonde toon, yiya heen ko kalmi ɗo ko wona ɗum woni ko yiyete heen. Yiyete heen ko a ari, aɗa yiɗi yoltude hujjaaji leñol ma. Aɗa yiɗi yoltude hujjaaji leydi ma. Aɗa yiɗi yoltude hujjaaji tampere sukaaɓe ɓe tampat toon ɓe. Par ce que ko nokku mo ngannduɗaa, yimɓe ɓe tampino heen tampere, ko Allah tan e Nelaaɗo mum anndi tampere nde toon tolni. Kasoji ɗi koko mbi dut, bitikaji ɗi ɓe kela ɗum, yimɓe ɓe ɓe mbara ɗum, kalisaji yimɓe ɓe nawa ɗum, ɓe nanga yimɓe ɓe e laabi, ɓe mbaɗa ɗumen ran, ɓe kefta kalisaji mumen vis-à-vis devant tout le monde. Ɗum woori Sénégal naaɓe nde Batul Kan naati toon. Je parle dande dow kalanmi. Ɗum woori Sénégal naaɓe nde Batul Kan, madame ambassadeur, mes respect nene. Minen min mbiyatamo ko nene. Nde tawno mi waɗi Afrique centrale ha laaɓi. Nde metti wadde nde, gila 81 ha 2000, mboɗo yirlo e Afrique centrale. Congo woni leydi cakkitini yaade aduna. Kono ko Congo men mi yiide tan to Sénégal, to leydi dara tan woni, yimɓe fof ngoni autorité ji presque. Yimɓe fof ngoni autorité ji. Hannde Sénégal, hannde Congo, hannde neɗɗo fof so noddama ne jogui to wulliti. So riddama ne jogui to fayi. Minen min mbiyata ko tinnima. Minen min mbiyata ko bravo. Minen min poti ko yettude Allah, min jettanamo Allah. Heddi noon nde Sénégal, wono wiyete ni tan parmi les Africains, ko Sénégal heɓi démocratie mo ngannduɗaa, to njaaɗa fof ko ɗum woni e hoore ma, ko welma kalta, ko welma mbatta. Mais minen to min ngonti, hamin nganndi ko woni toon. To min ngonti to, min nganndi ko yahata toon. Hamin nganndi no wayi. Min jetta Allah kadi, min jetta kadi aussi l'État de Brazzaville, président Sassou Nguesso. Min mbiyamo merci. E Jean François Ndengue ko bras droit madame ambassadeur. Hol baɗɗo ɗiɗon droit ji fof, hamin nganndi ɗum. Hamin keɓi ɗin droit ji ko Batul Kane, madame ambassadeur Sénégal à Brazzaville. Non, là, c'est faux. Wona goonga. Par ce que madame ambassadeur, elle n'a rien organisé. Kala ko ɓe mbaɗi ko kamɓe mbaddi. Ha paari ɓe ngadda e makko. Kala o, madame ambassadeur meeɗa noddude oɗo opio. Kala ko ɓe mbaɗi e nder Brazzaville, ko kamɓe mbaddata e koye maɓɓe ha ɓe kawra ko ɓe kawri ɗo. Ɓe ngara mbiya madame ambassadeur min kawri ɗo. Madame ambassadeur yaltata yaade nder wuro. Madame ambassadeur liggodaaka e maɓɓe. Watta ko service de l'État. Kamɓe mbaɗi organisation maɓɓe. Kamɓe mbaɗi comité de pilotage maɓɓe. Ko kamɓe ngari ngaddi mbi ko ɗum ɗo min kawri. Ko ɗum min njiɗi. Ko ni min mbaɗirta. Cuɓi laamotooɓe maɓɓe. Aɗa faami? Mbaɗi comité de pilotage maɓɓe ngaddi. Ko kamɓe kadi ndutti ngarti mbi minen comité de pilotage mo min ngadduno e ma pour yo waɗ gérer élection ngaji ɗi. Waɗi wuyɓe. Ɓe ngannduɗaa nana ngitta, nana ngurono heen gooto. Te ɓee ɗoon ponno wonde ko transparence. Jooni minen min koolaaki. Min cohli arbitre. Te koye ma min payi an woni mawɗo amen. O wi ɓe min mboɗo jogii raison médical, ko mi jawa mi safra, mi sellaani. Mi waɗa repoussé haa mi ara mbaɗon. Tawi kay ko min waɗata arbitre. Donc repoussé o, min naniri ɗum ko waɗama annulé, firtama. Non, firtaka, waɗaka annulé. Koko dirtina, hawri komo yaha, o sellani. Omo ari raison rendez-vous. E ala raison kadi aussi, ɓe hôpital ɓe mbawat ɗum gérer parce que ganda leydi ndi ala sécurité. Oto ɓe kabde walla to wadde problème. Kono kanko ala mo wawi jaɓande walla mo wawi salanade. Pourquoi? Parce que ɗum wona domaine makko, ko domaine les Sénégalais. Ko domaine population Sénégal. Ala e maɓɓe fof bawɗo yaltude e réseaux sociaux wiya ko kanko wi ɗum yo wanni walla yo rewdo. Non. Kala koɓe kaali, ko kamɓe kaldata ha para, ɓe ngara, ɓe garda kamɓe fof, ɓe jooɗo yeeso makko, ɓe mbaɗa expliqué to ɓe kawri fof, o waɗa confirmé. Parce que madame ambassadeur ala fof mo waɗan toon confirmé hunde e nder Brazzaville, on ala toon. Ɗum noon, ɓe mbawa wadde comité de pilotage maɓɓe, ɓe mbaɗa organisation maɓɓe, ɓe cuɓo yimɓe maɓɓe, ɓe goto fof ko foti addude, ɓe cuɓo yimɓe maɓɓe politique, ɓe mbaɗa comité de pilotage maɓɓe, ɓe kaɓa e nder comité de pilotage maɓɓe ha para, ɓe ngara ɓe mbiya yo ar wona arbitre, taw omo yaha, o holla ɓe omo yaha, o dirtina ha o arta pour o rena wiye wonmo wuurani. Hono wawi wuurnade? Laɓal je n'est pas d'accord. Ɗum mi jaɓani ɗum, hande mi jaɓani ɗum, janngo, parce que wawa wonde, parce que ala mo wawi wurnade hen, parce que o watta campagne, o yahata, o arata. Kala ko ɓe mbaɗi ko kamɓe mbaddi gaddita makko. Ala fof bawɗo wiide min mbaɗi batu, ken ɗiɗo en mbaɗi, o waddi bate goto, walla o haalde goto, walla o neli goto, walla o haalni goto. E Brazzaville ɗon ala toon. Min mbaɗi multi plusieurs réunion pour fewnude colonie o tawaka. Omo e nder ambassade ko min noddani mo. O wiyata min tan to kawruɗon fof, son paari gadde min sagam tan ko yo sens waɗe colonie, mbaɗon bureau, colonie woota. O ronki ɗum, ça fait ɓuuri duuɓi 200 hikka, o ronki ɗum. Ɓe mbaɗi ɗum noon, ɓe cuɓi yimɓe maɓɓe, ɓe mbaɗi comité de pilotage maɓɓe, ɓe ndendi, ɓe ƴetti date maɓɓe, ɓe ngari comité de pilotage o dañji problème. Meydi, oɗo Meydi windi lettre faade makko, comité de pilotage o waɗi waɗoɓe campagne, ene mbaɗana woɗɓe campagne. Te ko ɓen ponno rende élection o, ɓen gonno hoolaɓe. A faami? Donc minen min ko ala. On ko candidat. Ko ɓe ɗiɗo donc, on ko candidat, binduɗo lettre o candidat. Woni Ibrahima Sow. Donc, elle a droit de dire, donc, ɓayde ko noon, wonti ko noon, walla hare, ɓayde komi jahowo, peut-être kam mi ara. Mbaɗa repoussé, so mi ari mbaɗon. Parce que déjà, c'est tout organisé. Taw ko arbitrage joɗɗon. So mi ari, mi jooɗo, mi adda sécurité, mi reena, gooton, gañiɗo fof ƴetta. N'est-ce pas? Donc, ɗon so wiyama o wuurima walla o rewi ɗo. Non, non, non. O noddi comité de pilotage o. Ha joni, o wi ɗumen mboɗo mi yaha Sénégal, mboɗo jogui rendez-vous médical. A faami? E gaccumi ɗo ɓe, ɓurɗo ɓooyde ɗo ko 6 mois yarata taw. Heddi ɓe ngari ko caggal muɗum. Donc mi wawa aldude ɓe affaire o no wona yaron ni. Ɓayde mbiɗon ko arbitrage nanɗon. Après so waɗi hare ɓe mbawa ɗum gérer. Te konko ala sécurité. Ɗum noon mi sellani. Mboɗo jogui rendez-vous médical. Mi yawi waɗa rendez-vous o, mi ara. Ɓe mbawi ɗo wayno hakkille. Nde o yetti ɗo kadi aussi directement o yeehi ko télé. O haali ɗum internationalement. Aduna o fof ndaara. Télé Fulɓe International. Ko kalɗo ɗo ko fof. O haali ɗum toon, sa ƴeewi téléphone ma, ma taw toon. A faami? Kono ɓe mbawi demo kay, o waynaki, walla o waɗi annulé, walla o wawa wadde ɗum, parce que wona kanko jeeyi élection o. Élection o ko Sénégalais ji jeeyi ɗum. Ko Sénégalais ji wonɓe Congo mbaɗi ɗum organisé. Mais waɗi mo appliqué hen ko candidat baɗɗo mo lettre wonde comité de pilotage mo ɓe mbaɗno ɓe kooli pour yo ren élection o, rewna lawol o, haaɗi nana mbaɗa gujja yimɓe ene nawa natti won ene sont pas transparence. Ene namdi arbitrage. Arbitrage ko kanko. Hawri omo yaha. Ko ɗum tagi o wi mbaɗe repoussé, mi yaha mi ara. Joni somi yeehi mi ari ala ko watte, so wona ko mbaɗɗon ko, ko ɗum tan mbaɗen, mbaɗon ko watte gasi. Min wonni men tan ko rende oton kabde, walla oto ƴiƴam rufde. Et surtout, mi sikku ɗum ɗon wona wadde annulé walla wadde autre chose. So neɗɗo wi noon kone haala tan ko wela. Kone haala ko wela rek. C'est tout. Kono ɗum ɗon kay, elle a été claire. Te nde o yettiɓe kadi ɗo directement, kanko fof e wasa sellude, sa ndaari téléphone ma, ko kalantumami ɗo ko ma heɗu ɗum, Radio Fulɓe International, o waɗi ɗum répété kadi ha laaɓi. Parce que mo namdami ɗo ko ɓe namdimama ɗum. O haali kadi devant tout le monde. So heddima noon politique han kadi, goto fof ne haala ko wela, ene haalda ni, ene haalda ni. Kono kala jettiɗo to bureau makko ɗo Brazzaville, haalta gotka. Ko kalanmi ɗo ko kan haalata. Elle est tellement sincère et logique, Madame Batul Kane. O waɗi kadi ko ambassadeur meeɗa wadde e nder Afrique. O liggima liggey mo ambassadeur meeɗa wadde e par rapport leyɗele ɗe jaabi ɗe. Meeɗa. Minen min meeɗa yiide ambassadeur e nder Afrique. Ko consulat tan min kaldata. So boni, so moƴƴi, so waawi, so feewni, so bonni, ko consulat. Et le seul ambassadeur jaltuɗo hannde tan ene wona e mbeddaaji, ene wonde e Sénégal, sur tous les domaines noon, sur tous les domaines, mo meeɗa mankude. Bon, d'accord. Ene waawi politique wona e nder koye maɓɓe. Gooto fof ene haalda no wela. Mais min, je parle à connaissance de cause. Ala, so liggey makko, mo liggi e hakkunde maɓɓe. Ko on liggey min ngonmi waɗde confirmé, haalde. Heddi noon neɗɗo wiyetaake yirata politique. Neɗɗo wiyetaake watta politique. Parce que a yii comité de pilotage ƴettaama, n'est-ce pas? Holko firti comité de pilotage? Nannge yimɓe ɓe gérer élection o, nawon ɗum transparence haa yetto wona. Ko ɗum a yii jooni comité de pilotage so tawi watti jinngude, o jinngana, o jinngana, o politique naati. Ko ɗum tagi un des leaders là winndi lettre wi jaɓaani comité de pilotage o. Jaɓaani mo. Parce que jooni so wonaano ɗum jooni, comité de pilotage o ne waawi waɗde gérer élection o waɗa hay so kanko alaa ɗoon. Ça ne vaut rien. Hay dara alaa ko firtata heen on sahaa. Parce que ɓe mbaɗi comité de pilotage maɓɓe, ɓe nanndiri, sabu ɗoon so alaa ɗoon, han mbawi arde ɓe ngoota, comité de pilotage maɓɓe waɗa gérer, gañiiɗo fof gañiima. Mais heureusement, comité de pilotage koolanooɗo woni ko koolanongel ɗekke awdi. Koolondiri, bon, ɓe kaɓi nder, walla ɓe ngujjondiri nder, walla won yiytaɓe ene mbaɗa campagne, ene mballa goɗɓe, te wiyanoo ko ɓeen hay gooto mballata ɓeen, ko reenooɓe élection o. Go un des leaders là winndi mo lettre en tant que responsable. Winndi mo lettre, oɗo comité de pilotage ɓe jaɓaani mo, parce que ɓe nana mbaɗa ni, ɓe mbaɗa ni. Ɗum noon hoolaaki, namdi ko arbitrage. Hawra kanko omo yaha. Ɓe mbi ma waɗe ni, ɓe mbi no wattaake ni, alaa sago waɗe ni. Wonti duko walla wonti hare. Hawra kanko juste ko jawoto o watta annulé rendez-vous makko. Il faut ko waɗa repoussé, mon frère. Il faut waɗa repoussé, repoussé o, c'est pas la guerre. Repoussé o wona haydara. Kooliɗo hoore muɗum, walla jogiiɗo carte mum, walla jogiiɗo parti mum, walla baawɗo waɗde campagne mum fof yo waɗ. Guichet o nan ɗon, kala garɗo so waɗi heen kartal muɗum, gagne, le meilleur gagne. Ɗum ça n'a rien à voir mon ɗon walla o alaa ɗon. Kanko waɗi mo important ko waɗde gérer Sénégalais ji. Ƴiiƴam waasa rufde, walla hare waasa waɗde, walla ɓe mbaasa bonondirde, walla waasa mbaɗde ko wonaa noon. C'est sous son responsabilité. Ɗum woni ko añi. Mais ko heddi ko, elle n'a rien à voir. Kono kamɓe mbaɗi organisé toutes les gestes et toutes les manières. Heddi noon politique Sénégal, en keɓi e politique mo ngannduɗaa, so mi yiyaanima tan, walla mi woni no njiɗumi tan, mi haala ko mbelaami. Mais haalde e waɗde wonaa gootum. Ene suuɗi mi sûr et certain. Alaa e maɓɓe jooɗtooɗo, jooɗo, huccita e makko, haala ko wonaa ko kaalamami ɗo ko. On alaa e maɓɓe à Brazzaville. Parce que elle n'a jamais cassé. O meeɗa suuɗaade hay gooto. O meeɗa suuɗde hay gooto. No liggorto, no yaadita e maɓɓe ni. Kala e maɓɓe baɗɗo ko boni ɗo, o waɗi boni ɗo ko ɗo ɓe kaɓata. Juste o jaɓoto ɗum. O haala ɗum goonga. Alaa noon Samba, alaa Demba. Franchement, haɓe nganndi Madame Batouly Kane. Liggey mum e transparence mum. So min meeɗi yiide ambassadeur e mbedda, walla e laawol, walla e réunion, walla e salle de soirée, walla e salle de sénégalais, ko Madame Batouly Kane. C'est une femme ɓurɗo worɓe, dariiɗo. Sénégal naaɓe ne piya haa leelo. O renndini commissaire uji Brazzaville fof, o joƴƴini ɗumen, président sécurité François Ndengue, o joƴƴini ɗum, o haali ko Sénégal eji mbatte. Hay commissaire uji ɓooraama e dow Sénégal naaɓe devant tout le monde à cause makko. Alaa raison holɗum, parce que en tooñi Sénégal naaɓe, walla ene mbaɗa Sénégal naaɓe, walla ene piya Sénégal naaɓe. Elle est le seul qui a fait ça. Combien de ambassadeur CEDEAO woni Brazzaville? Combien de ambassadeur Sénégal, Afrique de l'Ouest woni Brazzaville? Hol meeɗɗo yiide ambassadeur walla nande ɗum hay so koye région? Je pose la question. Yo wood leydi yalta tan wiya ko min yii ambassade am, walla yii ɗum e laawol, walla yii ne haala, walla yii ne waɗa, on alaa toon. Mais c'est une, neɗɗo noon ko neɗɗo tan. Neɗɗo waawi diwde yimɓe. Neɗɗo kadi waawi tan, waawi waɗde ko rôle mum. Waawi ko jouer ko foti jouer. Enen Sénégal naaɓe noon, so en ngarti hay politique, chacun il parle ce qu'il veut. Kono mboɗo anndi hay gooto osata daraade yeeso makko ne haala ɗo ko namdotoɗaami ɗo ko. Parce que c'est elle qui a travaillé, kanko waɗi ɗum sur le terrain. 9 ans, je suis à Brazzaville. Kalanmi, mi wiyaani ko mi tawaaka, mi wiyaani mi tinaani, koko tawaami, njiimi, nganndumi, tawtoraami, njaami, kalantumaami. Mi haalantaama ko nanmi, mi haalantaama ko ɓe mbii. Non. Jettooɗe ngoodani Allah mo yettaaka fodde mum, mo tagiraani jimme e neɗɗo so wonaa haa rewa ɗum. Ko weltaare tan e wiide ɓe ko kamɓe njiidi yumma e baaba, kamɓe nguurdi, kamɓe ndenndi, kamɓe ngondi, kamɓe njeyda Sénégal. Te gooto heen fof ligganaaki hay dara, fooɗanaaki hay dara so wonaa feewnude Sénégal e yoltude hujjaaji Sénégal naaɓe, e wallude Sénégal naaɓe, ɓiltude ɓilliiɓe, safrude ñawɓe, artirɓe maayɓe, e wallondirde e koye mumen e tumarankaagal he. Mbiyanmi ɓe ko kamɓe E fooɗooɓe, e fooɗotooɓe, e fooɗantooɓe, e fooɗoyooɓe ɓe, kamɓe fof yo ɓe ndendu, ɓe njiida yumma e baaba. Ɓe ngannda yo gooto heen fof annda so ari, aranaani oya, aranaani Samba, aranaani Demba, arani ko Sénégal. Arani ko yo yimɓe njiidu yumma e baaba. Arani ko wallude Sénégal laaɓi. Arani ko ittude caɗeele. Arani ko yoltude hujjaaji. Arani ko yo yimɓe mballondir no hannde no nguurdi e nder Congo fof no fotiri. Oto miijo arani ko kaari walla arani ko kaari walla kala gañiiɗo kadi yo jogoro jam. Huccita e Sénégal naaɓe, walla ɗumen, wallira ɗumen sabu Allah, waɗa heen darnde mum e fulla mum e fayida mum. Ko ɗum ɗo min mbasiytomi. Mboɗo salmina noon mon président Abdoulaye Thiaw, dariiɗo gila hanki taw hannde araani. So ɓe jooɗiima ɗo hannde, jonnam nde ko kanko. Président association des jeunes. Association kuftidinɗo Congo fof no fotiri. Mi haalani kay Brazzaville. Association dari ɗon e liggo jamma e ñalawma e dow yamiroore madame ambassadeur Batoul Kane. Hamin njetta mo, hamin ñaago kadi yo Allah hokku mo jam. Parce que hannde ɗo to min ngoni, min ngoƴƴaa ko yo sellu, min ngoƴƴaa ko yo Allah hokku mo cellal e kisal. Haa o arta e banndiiko en, haa o sella, o waawa haaldude e Sénégal naaɓe no haaldiranno e mumen, o wadda e mumen no waddayno e mumen comme d'habitude. Hamin ñaagi yo Allah hokku mo cellal e kisal. Ko ɗum ɗo ɓuri, ko ɓuri min tiiɗde hannde e nder oɗo jamaanu. Ɗum noon mi salmini denndaangal Brazzaville naaɓe. Haala welaani waawde haalde, e annde ko haalata, e annde no haaldata, e annde to haaɗata, e annde ɓe haaldata, jiida laawol. So haala ka ñawi, koye am. So selli ko Geno. Fewnita ɗum ko hakkillaaji mon jumtuɗi ɗi. Fewnita ɗum ko yiɗde yaadude nde. Fewnita ɗum ko annde so neɗɗo ŋaaɓi hunuko waɗɗiima te baɗɗiɗo ne waawi yande. Ɗum noon, jam toon, jam ga, jam to hakkunde ɗo. Ko Mboyri Soni arno ɗo salminde e juuraade, e ñaagaade duwaaw, e leernude affaire o clairement. No yaari ni ko ni iwata. Yo jam Allah hiiran en.